bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diolsar jamhire moon en garti hannde oɗo ñalawma dimanche 2 lewru février hitande ujunnaji 2025 kabaruji moɗon e ɗemgal Pulaar titre uji men ɓurɗo mawnude ko États-Unis puɗɗorɗen no gewɗen waddi ni ɗum noon men ƴeew kadi hono kanko Donald Trump dikkodiral ngal jogui hakkude makko joni e Canada e Mexico e Chine ɗum noon ko fati no goto men foof widema ɓeydu te no fereji douane e kala marchandise gummotoɗe ɗeɗo leyɗele men dutto kadi toon to Washington o no haareji makko kanko Donald Trump laamu makko kesgu e kadi yimɓe wonnoɓe ɗon taw ko laamu ɓoyngu ɗum noon ko guila e FBI ha e organisation ngaji goɗɗi ko wayno USAID min dutto kadi toon to Washington ha hande ƴeewani kadi hono yimɓe mo ganduɗa ɓe usuɓi yewgon ministre ji makko holto confirmation ngaji ɗi jarata habaruji men international guiɗiɗen ko toon to Israël hono kanko procureur mo leydi Israël ene wayno oɗo saha ummi pour enquête hono joom suudu kanko Benjamin Netanyahu man ƴeewa kadi holto kamɓe Hamas e Israël to ɓe jarata ko fati wostodirde prisonnier ji man jaaton to Sénégal ɗum noon ko pottital manggal waɗi toon to Dakar hannde hakkude journaliste uji e kamɓe policier ji ɗum noon kadi ko ruttitade e seppoji bannoɗe guila hitande ujunnaji tuggi hitande ujunnaji 2021 ha hitande ujunnaji 2024 taw kamɓe policier ji e kamɓe journaliste uji ɓe pelɓodiri hen ma en jaa toon kadi toon Sénégal toon to Espagne en won ko seppoji mbaɗi toon kadi ko pour ɗum fof ko woytade ko fati affaire Farba Ngom cakki tortoɗen habaruji meɗen ko toon to Niger Mali e Burkina Faso ene wayno ɗeɗo leyɗele tati ɓe mbaɗi ɓe cuusi arme taw ko arme o ko gonɗo hakkude leyɗele mabɓe arme o kene wona ujunnaji 5 neɗɗo ɗiɗo oɗon arme noon ne wayno ko habde kadi ko wiyete wat boniyankoɓe tournade communiqué gummiɗo toon cakki tortoɗen journal meɗen hannde ko jokkodirde Tidiane Niang goto e joɗaniɓe en to Mauritanie wawa rokkude en kadi élément mo joggani en ko fate sport donc ɗum won titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu e détuji muɗum joni siftini ɗon tan hannde ko alet hawri ko 2 lewru février tan ujunnaji 2025 ma en gartu joni Kalei Canada, America, Panama, Senegal, Burkina, Cameroon, Afrique, Amérique. On doit que le Canada bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diolsar jamhire moon ko adi fof eɗen jafni hanki en dañani arde habaruji moɗon ko fati ɗemgal Pulaar ɗum noon guiɗoɗen ko toon to Washington d' abord koko fate kanko laamu makko kanko Donald Trump ene wayno ko e tugnadi kadi gueɗe gummiɗo toon ko hono yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe gouvernement makko surtout ene wayno ko heddinoɓe nomére oɗo saha joni hono kanko Tulsi Gabbard e kanko kadi Robert Kennedy sibabude caɗele walla sibabude dukoji baɗɗe e balɗinɗe e ɗum noon ko gueɗe ɗeɓe kalno kamɓe ɓeɗo ɗiɗi e tugnade hande habaruji gumiriɗe toon to congrès ɓe mbi wonde ko kanko Tulsi Gabbard e kanko Robert F Kennedy maɓe continue kadi wawde yiri fottude e sénateur uji taw ko républicain ji ɗum noon ko ƴewde beele kadi hawnaki ɓeɗo républicain ji fuɗɗiɓe wiide wonde ko gotantaɓe beele ne garta position ngaji muɗum siftini ɗon tan ko kanko Tulsi Gabbard woni ko felete joni ko oɗo saha joni koko fate gueɗe ɗe o haalde ne Edward Snowden ɗum noon ko neɗɗo janfinoɗo laamu o leydi États-Unis yaltini habaruji kewɗi taw ko habaruji gummiɗo toon to NASA kadi omo fele kadi wonde ko kanko hoore makko ko neɗɗo jinnoɗo takade no fewi hono Assad mo gardinoɗo leydi Syrie e kadi ko hoore makko ko neɗɗo toujours mantowo hono Vladimir Putin ɗum noon e wiide mabɓe kamɓe surtout ko woni démocrate ene wiide wonde ko kanko so tawi waɗama rokkama intelligence national leydi ndi e ɗum noon ko hunde risque mawɗo wonande kisal leydi États-Unis hono kanko Robert F Kennedy noon ene wayno kadi ɓe duttima no fewi e gueɗe ɗe o haalno walla gueɗe ɗe winduno surtout wonde kanko kadi wondemo lundiɗo no fewi ko fate ene kala ko mbiyete découverte scientifique kala ko wiyete cellal kala ko wiyete vaccination ngaji e ɗum noon ko ɗum woni oɗo saha joni sibabu nde ɓe gandi tawi tan vote ƴeftama hannde ɓe jogorani dañde républicain ji keno votanaɓe haaɓe mbawa ɓennude ɗum waɗi donc ne wayno ko peeje mabɓe fof oɗo saha joni koko dartina haaɓe mbawa yiide kadi continue wawde wadde campagne to hakkude mabɓe républicain ji sénateur uji ɗi fof beele ne mbawa wotandeɓe ɗum wonde yarate ko jiiɗa ɗum hono kanko Donald Trump yimɓe liggotoɓe e gouvernement fédéral
tuyen ɓeɗo goni koko donki famdini holko mbaɗata oɗo saha joni par ce que konguɗi jaltunoɗi ɗe balɗe ɓen ɗe mbi wonde ko kanko Donald Trump o haali no wi ko adi jeegom lewru février kala neɗɗo liggotonoɗo e gouvernement fédéral surtout ɓoynoɓe hen ko alay saago yaha retraite o rokka ɗum kene o yoɓa ɗum kene wona lebbi jeetati walla démissionna walla so tawi o ari kanko altini koye ceeko ɗum ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henne kamɓe ɓeɗo liggotoɓe gouvernement fédéral oɗo saha joni ɗum ne jiiɓiɓe no fewi e kadi ene wayno ko ɗum ndeɗo kadi ko haare continde hakkude gouvernement makko kanko Donald Trump e yimɓe wonnoɓe ɗon ene yimɓe ɓeɗo e kadi ko yimɓe wiyeteɓe ko liggotoɓe gouvernement fédéral taw ala ko nawɗum e politique ko ɗum waɗi hannde kadi yiyama toon hono kanko kadi Elon Musk e yimɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe département mo ardina ko mbiyata Doge ɗum noon département ko mbiyata gouvernement efficiency ɗum ko ƴewde hono laamu no laamirte taw bonnetake e wayno ɓe garino toon to fedde laamu wiyeten USAID noon ko fedde andade ene walla no fewi leyɗele gonɗe caggal leydi donc nde ɓe gari toon nde ene wayno ko yimɓe wonnoɓe e oɗon département caliɓe naata toon ɗum noon ene wayno ko yamiroɗo kanko Donald Trump waɗi no ñande no wi ko ala département ji ɗi ganduɗa gouvernement fédéral goto fof yo ƴeftu goto fof yo suuɓo yimɓe liggotoɓe makko kanko Elon Musk donc ene wayno ko sibabude kamɓe USAID saladeɓe wonde yimɓe Elon Musk naata toon ene wayno ko gardiɗo ndeɗo fedde wiyetede USAID donc ko fedde laamu ene wayno oɗo saha joni koko suspenda hande toon to Washington e tungadi kadi ko CNN reporti hono kanko Donald Trump ene wayno ko ñande asen hanki o wayno wiide wonde ko oɗo ñalawma woni hankkadi mo fuɗɗoto fawde kala ɓeydude kala frais ji douane marchandise gummotoɗo toon to Canada ɗum noon e wiide makko o fuɗɗorto ko 25% caggal muɗum ene wayno ko ma ɓeydo ɗum waɗi hannde hono kanko Justin Trudeau gardiɗo leydi Canada gardiɗo laamu Canada kanko hoore makko e nder konngol ngol yalti kanko hoore makko wi wonde ko kala ko États-Unis waɗata Canada walla kala ko fawata Canada Canada kañum hoore mum ene wayno ko États-Unis ɓuuri sohlude ko gueɗe kewɗe gummo toon to Canada ɗum noon ene wayno ko kamɓe koye mabɓe kamɓe Canada e nder konngol ngol ƴefti hannde o wi wonde ko fawi tarif kankone donc ɗum ɗon hono kanko Justin Trudeau e nder kankone peeje ɗe ƴefti hannde o wi wonde ko fawi kene wona 155 milliard dollar ɗum noon ko pour sanction ngaji kankone kala marchandise gummotoɗo toon to États-Unis ɗum noon e wayno ko ñande assiette nde siftindon tan hannde hono kanko président Donald Trump ene wayno o wino wonde ko o waɗi ordre exécutif kala gueɗe gummotoɗo Mexico e Canada fawi muɗum oɗon tarif donc ene wayno ñalawma e hono kamɓe gouvernement Canada ene wayno ko ɓe mbaɗi liste gadano d' abord gueɗe ɗe ganduɗa henna jogorɗe jagade hono kamɓe gouvernement Canada ene wayno hannde kamɓene ɓe mbaɗi liste gadano taw ko gueɗe ɗe ganduɗa gummotoɗon toon to États-Unis ene jeeya hen guertoɗe ene jeeya hen tew ngu kadi ko ene jeeya hen kosam ene jeeya hen kadi crème ɗum noon yaourt ene jeeya hen kala gueɗe gummotoɗe e kosam ene jeeya hen kadi ɓoccoɗe kummoto e muɗum ene jeeya hen kadi ko jumri tomate légume aji ene waɗi kadi gueɗe gummotoɗe ko fate dene en ko ɗum fruit ɗum ɗo fof ko gueɗe gummotoɗe e États-Unis ene waɗi kadi café e kala ko fate thé ene waɗi hen kadi ko wiyete hen ko wayno basalle ko wayno vanilla ko wayno cinnamon en gueɗe defirteɗe ɓe kaali hen kadi ɗum ɗoji gueɗe gummotoɗe produit ji ɗum ɗoji ko légume aji ɓe kaali hen kadi diwlinaji ɗum noon diwlinaji ɗum wawi ummade liɗɗi walla diwlinaji gummotoɗe e leɗɗe mbaɗi kaali hen margarine mbaɗi kaali hen sausage gummotoɗo e États-Unis hono kamɓe Canada ɓe ɗum noon e wayno ko kamɓene à partir de hande ɓe pawi hen gueɗe kene wona 25% ene jeeya hen kadi surtout hen kadi ko ummotono ga hen taw ko ndiyameje e sangaraji e ɗum ɗo foof ko hunde nde ɗumin ko jiida e ɗum ɗon kadi ne waɗi gueɗe goɗɗe nde ganduɗa kutortoɗe ko fate safruji e ko fate kadi laaɓal ɗum ɗo foof ko hunde nde ganduɗa kamɓe gouvernement kanko Justin Trudeau waɗi hen e wiide makko noon e no wirini kadi o wi ko ɗum ɗo foof ko adana ɗo ko 25% kono noon ɗum ko pour 21 jours caggal muɗum maɓe ɓeydu kamɓene tarif maɓɓe siftinde on toon tarif kalateɗo henna walla ko frais ji douane kala marchandise gummiɗo e leydi gondi ko faweteno muɗum ko ɗum woni ko Donald Trump e kanko Justin Trudeau
makko ɓe poɗodirta oɗo saha joni. Nde ɗon haare kadi ene wayno ko kanko Donald Trump ene wayno dikkima oɗo saha joni Mexico dikkima kadi Chine ene wayno ko Chine e Mexico kañum koyemumen ɗum goni koye ƴeftude mesure aji mbaɗ noon. E nder konngudi noon ɗi ƴefti kanko Donald Trump hannde o haali wi wonde ko sahaji garoji ɗi ko sahaji jogorɗi musde no fewi wonande États-Unis. ɗum noon ene wayno ko hawnaki kanko hoore makko mo ruttude kono noon ene wayno ko woni républicain ji kewɗi taw ko wajoroɓe mo puɗɗima wiide wonde ko ɗeɗo peeje ko peeje ɗin jogorani wallude laamu makko tuyenne oɗo saha joni sibabude mesure aji ɗi ƴeftini yiyama jeeya coggu ko wayno essence ɓeydima montude ngal ɗo ko dikkodiral hakkude makko kanko Donald Trump e kanko kadi e leyɗele ko wayno Canada Chine e Mexico guerre moɓe mbiyata ko guerre hakkude commerçant ji. Habaruji men États-Unis cakkitoɗen ko toon to Washington hande ene wayno ko kamɓe yilotoɓe walla mutoɓe e ngoɗo maayo Potomac yiilade won pour yimɓe ɓalli mumen ene wayno ko hande nen continue oɗo saha joni ɓe jaato ɓe mbawi yidtude ken won 55 ɓandu neɗɗo taw ɓalli yimɓe taw ko yimɓe ɓe ganduɗa enne wonnoɓe ɗiɗo avion ngaji siftinde on tan oɗo accident wonno ko ñande alarba ɓennuɗo avion goto taw compagnie American Airlines jeeyi ɗum ene felɓodiri e hélicoptère militaire goto ɗum noon ko toon te weeyo saraji aéroport Ronald Reagan ɗum avion American Airlines wonno ko passager ji ken wona 64 neɗɗo ene wayno ko hande ɓen continue yiilade yimɓe wonnoɓe ɗiɗo avion ngaji hay sinde oɗo saha joni ɓe mbawani haalde holko woni sababu ɗiɗo pelɓodiri ɓe mbawani kadi andude exactement en kala holto avion ngaji ɗi fof kelletinum to goni e tungnade hande habaruji gomiri toon e ɓeɗon mutoɓe maayo e kadi yimɓe Coast Guard en ɓe mbi wonde koɓe paadi ko équipement ji mawɗi taw ko bawɗi wallude ɓe yiilade nder ndiyam he yimɓeɓe fof jiita won yimɓe ha hande nena e nder ha hande ɓe tuumi wonde ko won hawnaki won ɓalli kewɗi gonɗi ha hande e nder koɓe jiitani ko woni nder ndiyam ko taw ko avion ngaji ɗi no kellirni ɗum noon ko matériel mawɗo ɓe ɗaɓini ko addude matériel mawɗo kene wawi ƴeŋnude ɗeɗon kelletini. Kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare. Kabaruji men international giɗoɗen ko toon to Israel e tugnadi kadi ko radio France international windi hono kanko Benjamin Netanyahu premier ministre mo Israel biyeteɗo Sara Netanyahu ene wayno oɗo saha joni hono justice mo toon to Israel woni koye enquête ɗum noon ene wayno ko goto e député ji gonɗo e lundu biyeteɗo Nama Lazimi e ɗum noon ko holko enquête ko sibabude e wiide mabɓe ko nde gorko makko hono kanko premier ministre mo Israel nde enquête ko fati gueɗe ɗi ganduɗa en wiyama wonde ko omo takka oɗo saha joni wonde o bonni kalis ene wayno ko kanko joom suudu makko hono kanko Sara ene wayno yiyama kadi ɗum ɗo hollama kadi e nder télévision kanko hoore makko omo haalano yimɓe walla mo force yimɓe conseil ji gorko makko kulɓini yimɓe ɓe ganduɗa taw ko ɓeɗon seedeji goto e ɓe yimɓe ɓe kulɓinano ni kañum horum maayi guila nden kono ene wayno ɗum ɗo ko joni affaire o yalti wiide mabɓe noon ɓe mbawa oppude kaɗo haala illa siso rewa hen ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa oɗo saha joni kanko Sara walla kanko premier ministre mo Israel ɓe mbi ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa jalniɗe ko wawi wonde fof ene wayno ko guerre mo ganduɗa gonaɗo toon to Gaza ha hande ɓe mbiya wonde ko kanko Benjamin Netanyahu o salirno guerre o darto ko sibabu nomo andi so guerre o dartima hawnaki mawo artirde toon to justice pour ñawede ɗum noon ko ɗum waɗi oɗo saha fuɗɗi noddede taw walla dossier mo fuɗɗi udditede toon to justice mo Israel ko joom suudu makko Sara Netanyahu ha hande toon to Gaza e tugnadi kadi ko habaruji gomiriɗi toon to Sénégal hono kamɓe palestinaɓe ɓen goyto oɗo saha joni hono kamɓe Israel gueɗe ɗeɓe kalduno surtout ko wallude Gaza holno matira wallude kadi balle no natir toon to Gaza e ɗum noon kadi eɓe goyti oɗo saha joni ko nokkuji gonnoɗi toon cafrirteɗi fof noon kamɓe Israel ɓe moññi ɗum noon ne wayno ko holno ɗiɗi nokkuji no matirte ɗum woni ko nandirno en kamɓe Israel maɓe mballu ha ɗum ɗon wawa yadude yesso taw ko hawnaki taw walloɓe ɓe gummi ko caggal leydi kono ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni eɓen continue kam kamɓe Israel e kamɓe Hamas wawde wossodirde prisonnier ji mabɓe e kadi ene wayno ko guila ñande 19
gili ñande sappo e jeenayi lewru janvier haareji gonno toon walla bombardement ji oɗo saaha kam dartima kadi ɗum ɗo fof kadi ko jabade haalluji kanko Donald Trump ɗe o continue mo haala hande wiide wonde ko sibabu no Gaza no bonniri ni hono kamɓe Égypte e kamɓe Jordanie e poti arande Palestinaɓe fof ɓe nawta ɗum toon to leyɗele mabɓe comme ça Israël ƴeewa holno matiri Gaza ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe leyɗele arabe ɓe leyɗele julɓe eɓe cali ɗum ɗo wiide wonde kadi oɗo saaha Palestinaɓe ne déplacé toon to Sénégal toon to Dakar en laamorde leydi Sénégal hono kamɓe journaliste uji e kamɓe kadi yimɓe policier ji ɓe mbawi rendude toon hannde ɗum no fof noon ko arde ƴewde holno ɓe mbawi haaldirde kadi holno kaldigal moƴƴal wawi wonde hakkude kamɓe journaliste uji e kamɓe kadi kamɓe jandiyankoɓe surtout so tawi manifestation ngaji mbaɗi taw wala pelɓodiral gongal ɗon e nder ko haalluji jaltuɗi ɓe ciftiri hen caɗele bannoɗe tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goho ha hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ɗum noon ko seppoji bannoɗe toon kanko président journaliste uji toon Sénégal biyeteɗo Ibrahima Lissa Faye o wi wonde ene wayno ko kanko hoore makko o anda so tawi ɗum jogori deeƴre ne wawi wonde walla nanodiral ne wawi wonde hakkude kamɓe journaliste uji e kamɓe seppoɓe ko wawi wonde fof mbi wonde e wiide mabɓe o wi ko journaliste uji kewɗi ene wayno jananoma e ɗiɗo tawuji e kene wona capanɗe jeegom journaliste kañum en koye mum piyama hen matériel mum heelama hen e ɗum noon kadi guila ɗum waɗi ala foof ñawore wonde caggal muɗum ala ñawore wonde caggal mum e kala ala kadi décision ngaji laamu ƴeftade ko wawi wonde foof oɗo saaha joni wayno ko kamɓe ɓeɗo journaliste uji e surtout kamɓe ardiɓe police ɓe mbi wonde ko ene wayno ko won gueɗe kewɗe poɗɗe waylede surtout hen journaliste uji e policier ji fof jangguine holno goto foof wawata respectirde goɗɗo ɗon e kadi journaliste uji sene poti arde nokkuji holno nokkuji ɗiɗon no mbawita waɗirde taw ko nokkuji keeri kamɓe jayniyankoɓe mbawi wonde hen taw policier ji mbawata ene mbawi andude ɓe mbawa kadi mbawsa yande mabɓe e kaali hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe journaliste uji e poti ɓornade kadi comci ɗi ganduɗa ene taw comci ɗi ne kolla koɓe jayniyankoɓe hande toon to Sénégal yiyama toon hande toon to Espagne seppoji mawɗi mbaɗi toon seppoji ɗi noon ko kadi ko sipportude hono kanko Farba Ngom walla ko riwtude gueɗe baɗeteɗe makko kanko Farba Ngom ɗe siftinde on tan wona kono kanko Farba Ngom ene wayno ko leefol makko teddugal ko mbiyata immunité ittanoma sababude won gueɗe ɗe o takka walla gueɗe ɗe o tuuma oɗo saaha joni kamɓe laamu Sénégal ɓe mbi ko alay saago ngol ɗon leefol itte pour beela mo wawa enquêtede par ce que leefol ngol ɗon ene rokki immunité ene rokka immunité ene haɗa kala joguiɗo ɗum enquêtede walla laamu huccande ɗum toon to Niger Mali e Burkina Faso e tugnade kadi e konngol kanko biyeteɗo Salifou Modi ɗum noon ko général Salifou Modi kanko woni ministre Niger toppitide ko fate défense o wi wonde ko ñande ɗum noon o haali ɗum ko ñande nogas go lewru janvier o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe ɗeɗo leyɗele tati Mali Burkina Faso ene wonde Niger ɓe mbawi sosde oɗo saaha joni arme dendinowo soldateɓe leyɗele ɗeɗo tati taw oɗon arme kadi ko wawde habde jaay e waɗ boniyankoɓe siftinde noon ko ɗeɗo leyɗele tati kadi kañumen ko jeenoɓe CEDEAO kono noon ko yaltuɓe CEDEAO caggal mum pewji mbaɗi organisation goɗɗo kesso biyeteɗo alliance des états du Sahel ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum koye mayirɗe hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati ko wawi wonde fof ene wayno koyeɓe ne continue hande habde e waɗi boniyankoɓe ɗum noon ko terroriste uji en toon to Mali toon to Burkina Faso e toon to Niger haysinde wonde ka oɗo saaha joni surtout en eɓe jogui kamɓe koye mabɓe anniye mabɓe o surtout en ko continde wawde ɓeydude ɓamtare e oɗo organisation mo ganduɗa eɓe ɗamini kadi hono leyɗele goɗɗe jeeyaɗe CEDEAO hawnaki ma Gabon cakki tottuɗen habaruji on ko jokkodirde Tidiane Niang goto joɗaniɓe en toon to Mauritanie ɗum noon Tidiane Niang bisimilla ma e ko jogonoɗa en hannde ko fate coftal balɗe. Assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftal balɗe e radio Jawol Sare gadorɗen kabaruji men coftal balɗe koye nder leydi Mauritanie tinama hannde puɗɗogol championnat mo leydi Mauritanie sengo ɗimmo woni deuxiéme division kippu SR mo Arafat kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Darol Barka taw ko loggol gotol e ndiga loggol SR mo Arafat wawi addude ɗum ko biteɗo Ngari Sall à la 53e minute
championnat mu leydi Mauritanie sengo dimmo en jokki nyalawmo jango sanga waktuji 16h GMT Aza Concorde ma hiwindire FC Moulay Mbarek 18h50 GMT FC Oasis ma hiwindire kipu AIC Couva. Njencuɗi kiwindire championnat Fouta hitande ujunnaji ɗe nogase nayi hitande ujunnaji ɗe nogase joyi ñalngu nayaɓijo ñalawma hanki diddalaki hiide hanki kippu bogge escal kañum heeɓi polgue yesso kippu sorimale taw ko loggi tati loggol gotol jowol sare kañum wawi heɓde polgue yesso kippu dubangu taw ko loggi joyi ndiga tide kañum heeɓi polgue yesso kippu mbañ loggi ɗiɗi loggol gotol wendin kañum heeɓi fartange yesso kippu hayre mbar loggi ɗiɗi ndiga kippu bagodin kañum heeɓi fartange yesso Sinthiane Diama taw ko loggi tati ndiga radio Jawol Sar classement e ngalɗo diddala ardi ɗum ko bogge escal en jogui toɓɓe 10 ɗiɗaɓo ko kippu bagodin en jogui toɓɓe 6 tataɓo ko kippu wendin en jogui toɓɓe 7 kiwindire kiyiɗe hanki diɗɗal be kippu darel bark kañum heeɓi polgue yesso kippu falakome taw ko loggi tati loggi ɗiɗi dawlel kañum heeɓi fartange yesso kippu kaydimbe joro loggi nayyi loggi tati e kippu tekan kañum heeɓi fartange yesso kippu ganki jeeri loggi ɗiɗi loggol gotol calgu kañum heeɓi polgue yesso jingue taw ko loggi nayyi loggol gotol kiwindiral sakket kihiɗe hanki kippu rindiaw kañum jaɓino kippu silla ko silla wawi heɓde polgu loggi tati ndiga classement diɗɗal be ardi ɗum ko kippu silla en jogui toɓɓe 10 ɗiɗaɓo ko kippu tekani en jogui toɓɓe 9 tataɓo ko kippu dawlel en jogui toɓɓe 9 nayaɓo ko kippu calgu en jogui toɓɓe 9 ha joni ko fate kabru coftal ɓalle nder leydi Mauritanie hono défenseur Mauritanie biteɗo Eliman Thiamo signini contrat to Renaissance mo Monaco tawteɗo sengodimmo championnat mo leydi Mauritanie ko siftini bandiraɓe oɗo défenseur ummi koto kippu AIC Kifa ha joni ko fate ndiɗon mbadi kabru coftal ɓalle nder leydi Mauritanie hono juwowo gali équipe nationale mo leydi Mauritanie Sidi Boun Oumar o ummima to kippu Maroc to wonno biteɗo Wydad Casablanca omo ɗamina maw signu to Al Ittihad tawet to championnat mo leydi Libye jencuudi championnat ji dunde Europe gadorɗen ko Premier League Arsenal kañum uni Manchester City ha ɗiggi loggi joyi loggol gotol Crystal Palace kañum yeehe nder terrain Manchester fi ɗum loggi ɗiɗi ndiga ha joni ko fatte ndiɗon mbadi kippu Newcastle kañum heeɓi polgue yesso kippu Brentford loggi ɗiɗi ndiga championnat mo leydi Espagne kihiɗe hande FC Barcelone kañum heeɓi polgue yesso kippu Deportivo Alaves loggol gotol e ndiga gudiren kabruji men Ligue 1 français Olympique de Marseille kañum heeɓi fartange yesso kippu Olympique Lyonnais loggi tati e loggi ɗiɗi kabruji men coftal ɓalli ko ɗo kaydi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto mbawi wonde fof Tijani Niang a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare kabruji moɗon e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaɓima en gartu siftinɗon tan ko musidɗo mon Amadou haalde nawo en mbawi wallodirde e Tijani Niang joɗaniɗo en toon to Nouakchott en mbaali jaam ha janggo kadi on jarama